ay wano ɗum ɗo andi ɗum ɗo ko ɓe fu ɓe maali ay kunku waɗi ko waɗi ka dande ko ndar ngoshen mo waɗi ka dande ɗo ay ko waɗi ka dande ɗo nanda on ɗo ɓenta ɗum kamɓe ay ko waɗi ka dande amma kotane ɗum ko waɗi ka dande andi ɗum en français ɓenna ko le double cône mais on double cône ɗon ko culture ko ɓenata kon les fatimides ko 11e siècle ko ɓen wonno ko khalifa shia jeyaɗo e khalifa shiyaɓe laaminoɗo Égypte entre l'an 909 et l'an 1200 ni fayda quoi environ entre l'an 909 et l'an 1200 mais le problème est que sabu mi gagne s'il te plaît andi joni noon ko on période ɗon ko inteno l'empire du Ghana ko wonno ɗum technologie mum moƴƴi goɗɗi konji si ɓe yiiti ɗum Europe ɗo ɓe innanke ay wano ɗo ko fulani woko biconical bed woko fulani Sénégal a faami mais wonde ɓe ara ɓe inna wano ɗo ɓe inna woko 11e 10e siècle Turquie Syrie Égypte Syrie a faami ay ɗo woko Égypte Syrie ɗo kadi pareil ɗo kadi ɓe inni woko biblical head scroll andi no kamiseji quoi famɗo nini kamiseji anda ɗo fof a yitay ɗum sa tappi kar internet a yitay a faami ay ɗo woko 11e siècle 11e century 11th century made in Egypt or Syrie woko Égypte moƴƴinama Syrie mais le problème enen ha hiɗen mari on culture a faami c'est-à-dire ha andi ko sabu ɗum ɗo ɓe dogon ɓe warirayno ɓe fulɓe masina bus jattugol ɓe ɗe kanŋe ɗo par ce que ɗe kanŋe ɗo ko kanŋe kiɗɗe ni na kanŋe sama kala ko kanŋe ancien sama kala ko kanŋe ancien ayi ɗo ayi koko luttito koko porto ɓe yiitoyto ɗum ɗo woko 11e siècle c'est à dire que waɗi duuɓi wulure en fait ko ɗum firi woko moƴƴina ɓuri duuɓi wulure ma ɗum duuɓi wulure e duuɓi temedere ko fawi mais ko piyi ɗum tata ko wondi e technologie hulɓiniɗo son tapi o yahi le double cône scientifique jo porto duuɓi temedere ɓawɗo découvre no ko honɗum woni objectif ɗum en fait koko wawi yahude effasude ko ɓen takon la gravité no wawi provoquede effet hunde hara oɗo yende yandu ko nde ƴawru ko cultural scientifique ko jeeya ɗum e piiji scientifique kawakeji science joni noon enen hiɗen mari ɗum ɗo ka men ka culture en fait ɓeɓe fulɓe masina ɓen en fait ko kamɓe et puis ko sabu ɗum ɗo ɓe dogonɓe wonnoɓe warirde ko jattugolɓe ɗum ɗo famille fulɓe masina kiɗɗiɗi fof har wondi ɗum ɗe kanŋe noon ko kiɗɗe par ce que ko ɓe lontorta ka famille ji c'est à dire ko mamaɓe ma tawrata joni noon ayi ko lutti ko découvra kon ko 11e siècle c'est à dire ko ɓuri duuɓi wulure faami joni noon famille ji lasiliji ɗi masina fof no wondi e ɗum à la base ko ɗum si ɓe dogon ɓe atino yanande ɓe wara na fi nayi ɗin ko fiide kanŋe par ce que non seulement kanŋe ɗen ko qualité mais kanŋe ɗen ko kiɗɗe andi noon kala ko woni kiɗɗiri ni hara no wondi e énergie quoi no wondi e puissance ko ɗum ɓe waraynoɓe ɓe jatta ɗum sabu ɗe kanŋe ɗo ɓe waraynoɓe à la base joni noon ɗi technologie ji hande yama hino ɗi non seulement ka science no découvre de affaire mum o ɓeyna ɗum le double cône mécanique mais ka histoire no anda et puis kadi ko jeeya e la dynastie fatimide ayin ɗo la dynastie fatimide ko kamɓe moƴƴinayno ɗum ɗo ay wano ɗo ay wanogol ɗerol ɗo ko ɗerol dabare e lamateri banni fatimide ɓe ɓe nafa fatimide ko calndu shiya mawninoɓe fi Fatima Zahara ayi hoodere nden faddu daw hoodere nden nde ɓe waɗi dow nde nde calɗi jeegonde ɗum ɗo ko ɗerol dabare fulɓe ɓe netni ɗerol dabare fulɓe fof surtout enen ka defte men katimeje men hara ɗe waɗi nden ko ni windirta ko ni net windirta et pourtant ɗum ɗo ko ɗerol dabare fatimide ça veut dire que 11e siècle ko ɓe noon laamino Égypte on tumasi te kadi so ndaari no ɓe sifora fi maɓɓe noon on taway ko fayda kamɓe fulɓe ɓen masina ɗo hay nokku ɓe serta ko yimɓe gotum ɓen en vrai ko yimɓe gotum ɓen c'est à dire que ɓe laami ɓen andi ɓe andi moƴƴinaɓe joɗɗinaɓe ɓen mara hakkille ko wawi koye ɓalewo ñamowo yimɓe Afrique ɗo koye mara hakkille koye affaire koy ko wata hen tampinde kono no woodi ɓaawo toon ɓalewil jil tigui tawata giɗon higi andi ko woni e fewndi ko gi woni e pillude affaire ji jinno higi buumi ɗi suuɗi nder
ayino ɗo fatimiɓe ɓe no ɓe misiri ɓe tawi honno ɓe wowno on commencé ayino oɗo bonori ɗo ni sa watti couleur makko on couleur ɓale couleur noir a faami ko fu ɓe masina ɓen hendotoɗa koni nen ɓe ɓornoto buse maɓɓe ɗe ayino payre wonde haɓidude ɓale masina ɗo ton ɗo ayino bonori ɗo ni ka hay ko sifon ɗon yaltinɗa net en fait ko joni non seulement ɓe mari bisuji ɗi ɓe mari mbaadi ni et puis ten on kadi par ce que andi o ten ɗo so desinoma law hande si ɓe ari ɓe daneɗinnamo quoi ɓe waɗa wasay ko ten porto alors que non ko ten boɗejo ko konte ten boɗejo fullo ni en fait ko culture man on en fait ça veut dire que ɓe jeeyi toon tawi ɓe jooɗi haɓiti ɓe mula en afrique ina sama kala ɓe andi ko hombo ɓe ukkodiri o yiyino ayno ɓe desindimo ɗo ni andinono anda ko yimɓe woɓɓe amen wonno e ɗum joni oɗo sa itti na o ara ɓe dane ɗo ni hari ɓe exista on tomasi ɓe kadi ko a 1800 ɗo moƴƴinano hay koye porto ko yiyeton Europe ɗo porto koye mara bomi wonko Europe ɗo koye ko moƴƴina koye duuɓi temeɗɗe ɗiɗi jatati ɓawa ɗo la même manière o arabe ko yiyeton o arabe ko jooɗi moynoɗi anda ɗum kay ko moƴƴina ɗum c'est le même joni no donc ɓeɗo har ɓe exista 11e siècle har exista mais andi ko boɗejo ni et puis ɗum guitare ndaari hay guitare on ko guitare momin wodirre c'est la même chose so ndaari fon guitare on tawa c'est presque la même chose mais feere ko même bon ɗo imo wirni guitare on seeɗa mais son fu yeeyi on tawa ko guitare di forme goto on net ko même style on ko même style on tu comprends non développe ça veut dire que ko en fait ɗi peinture ji ɗo wano dessin ɗa andi ko kamɓe ɗum ɗo ko kamɓe inventi oɗo dessin mais e description ji ɗin ko ni ɓe ɓornota noon joni noon o neɗɗo arabe porto ɗo so ittimo waɗi pullo à la place ɗum ɗon ko jonnata on koɓe fulɓe wonɓe wonaɓe haɓidede hande masina ɗum ɗum net jonta on donc ɗum no hollirani en en fait ko yimɓe sigame wonno en fait par ce que wano moynorian ɗo ko leydi men en fait Europe ɓe moynorian e Afrique ko leyɗe men ko sifa ɓe on ayi sifa ɓe o ten on ino ɓornori ɗo ni koni net ɓen fatimiɓe ɓe ɓornoto ami ko koye pay koye ɗo noon hande woni eɓe nandirde ɓalewal ngal burkina ɗo e maɗa ɓe ukkoniri ɗon ko ɓeɗo ɓe haɓɓitiɓe mula e burkina ɗo jere on en fait ɓe ɗannin en kamɓe ɓe andi ko ɓoni ɓe andi gere bo ɓe jogiti on kamɓe ɓe andi gere ɓe andi leñol fulɓe Afrique sa ƴetti Afrique Europe e moynoriam ko wonte moynoriam proche moynoriam ɗum ɗon sa yehi ka tawrata ko ɗum ɗon Allah fuduno ɓiɗɗo afo annabi nuhu on ɓawo ko Allah on fitta afo annabi nuhu on inneteneɗo hamma ça veut dire que ko hammadi jeeyi e moynoriam e Europe e Afrique dengue ɗi leydi ɗon afo makko on jonnunoɗe a faami ɗum noon ko enen woni baalon ayi sa yi ƴetti ɗo hande seeɗon jokki seeɗon siwi réseau ji ɗin hande ayi hande ɓe gani tuninde baal andi koko ɓe ndaɗo menɗa o yahudijo huɗaɗa no waɗoyɗa no fijira pay koye no waɗa boneji e pay koye ɓe na wono ko rewoɓe ko dewal baal ngal ɓe rewata quoi ɓe jokki a faami ɓe nawo nandu ɓe nawo sanamuru intendu baal ndu ko ɗum ɓe jokki andi ɓe gayni tuninde baal et pourtant baal en réalité ko baal woni Muhammad tigiri Muhammad alayhi salam ndenne Muhammad na neɗɗo mayinoɗo non ndennaɗo asadu anna Muhammadan rasulullah womi seedike Muhammadi on ko immu iwɗo ka Allah rasul ko mo Allah nuli ko arɗo e nulal faami donc en fait ko vrai islam o ɓe woni combatude ko ɓe waɗa kuuɗe maɓɓe jahannama ɗen e inde Allah ɓe jilto ɓe ƴetta ko moƴƴi ɓe ƴetta kuuɗe moƴƴuɗe ɗen ɓe waɗa ɗe inde jahannama Espagne yaari cuuɗi Espagne ɗo ko Espagne joni noon ko homɓe wonno e ɗum honno andirten ɗum koye ndaaru ka tarikaji e culture européen koko nanta ɗo américain culture européen américain culture on fof ata ko culture fulɓe fuɗɗori ka gami ha hewtoyi ka ɗum
jogota ko mi anyane yo enane dey mi wudota ko mi fenane musibe dare mi jalane dey abadota ko mi selane